Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni rubindu jayndele moɗon weltare tan min dañi huccide moɗon oɗo subaka talata hande ko wiide won tan yo Allah waɗanen jaam ko salminde won goto foof inde kono on manama e jettode serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol nani calmina nani juure kono kadi nani berte juuɗe gam dañde duwaw cariɗo e aduna o foof Amadou ha ittanen oɗo rafi bisimilla ma. Allahumma amin ko duwawde ko duwaw kadi sohla oɗo saha ɗum noon Aissata mi salmitimama en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi holko saabi noon joni en pijani en jalani saha o koko jiiɓi noon tigui Amadou wadde ko ɓuuri tengtude hande en jiiya ko ɓuuri tengtude Aissata ko konngudi mawɗo leydi ndi suuti hanki yiyande leydi Sénégal hande pini dawri ɗum ɗon noon ko wiide tan oɗo saaha gonaɗo ene wayno ko saaha kamniɗo walla saaha kulɓiniɗo ɗi ganduɗa ɗi ko woni e konngudi jayde ɗi kala keɓɓitima kono kadi e peeje kewɗe ganduɗa ɗe mawɗo leydi ndi suuti ɗum hanki jamma huccidde e dendagal ɓiɓe Sénégal naaɓe kala e kuuɓal noon tigi Amadou jayde le solay udditadama jayde guendire nde wi ko yewti joni joni o e habde oɗon boros covid 19 saabi mawɗo leydi ndi ne wayno ɓayyini ko wiyete hono état d'urgence manam tan gueɗɗe ganduɗa ɗe kala o saaha laamu ngu ino heñiri ɗum kono kadi e ngol konngol ngol ganduɗa ngol o yomni ɗum Sénégal naaɓe so wiiɗi wonde Sénégal naaɓe gande o saaha koye saaha kulɓiniɗo wona ko tolni capanɗe jeeɗiɗo e goho mo sellani oɗo saaha nana cafre gam o rafi covid 19 ko tolni ujunere temedde joyo e capanɗe jeegomo e goho oɗo saaha kay en tawi ko memodiranoɓe ɓeɗo ɓe cellani nan tigui ha joni pawa e dow hôtelaji ɗi gam safara munen no hannirta ni kono kadi couvre feu e kuulal ngal ganduɗa ngal hanki mo leydi ndi darni ɗum ma kay nana woni e yaade oɗo saaha e nder leydi ndi kala tuggude e waktuji nogas ha nangui waktuji jeegom subaka ine ɗe toɓɓe kadi ɗi ganduɗa ɗe mo leydi ndi haali ko tolni ujunere milliard gam habtade oɗo rafi kono kadi e capanɗe joyi milliard gam sodde kala ko fate banggue gueɗe guura foof tan ko gam habtade oɗon boros covid 19 jayndi quotidien le quotidien oɗo subaka hande ko ɓayyingol ngal ɗo kuulal bitegal état d'urgence tan oɗo saaha laamu ngu en heñori kala gueɗe saabi noon jayde hutoringol konngol so wiide wonde safara Macky Sall fewde ɓiɓe Sénégal naaɓe ko adi kala ko ñibde oɗo couvre feu tuggude e waktuji nogas ha yetti waktuji jeegom subaka kono kadi ujunere milliard copareje meɗen CFA gam hokkude ɗum darde nguɗo gomo wiyetego la force covid 19 kono kadi opposition hande o mamo leddi bismoɓe toon to galle lamorgo ngo gam yewtide e oɗon fannu kono kadi jayde arti limore ko tolni e sappo e ɗiɗo neɗɗo tawi ko hesɓe e andaɓe kay wondude e oɗon boros covid 19 ɓe tawti ɓe woni capanɗe jeeɗiɗo e goho enquête oɗo saaha gonaɗo ko saaha kulɓiniɗo woni koko goɗɗi kay mawɗo leydi ndi haalno hanki jayde heɓɓiti oɗo subaka hande ko état d'urgence kay mawɗo leydi ndi wattidi ha joni ɓayyinde kono kadi eko yewti e couvre feu woni tan heddade galleji ɗi ko tolni e waktuji nogas jamma fuɗɗade nden hani e waktuji jeegom subaka kono kadi police leydi men Sénégal ene wayno rendini ko tolni ujunaje joyo e temedere tawi ko élément woni tan ko saratoɓe tigui e nder guure ɗe hani e wuuro lamorgo ngo kono kadi ujunere e temedde joyo e capanɗe jeegomo e goho memodirnoɓe ɓe ganduɗa koɓe cellani ɓe o saaha ma kay nawe hôtelaji leydi men Sénégal gam cafre no hannirta ni konngudi mawɗo leydi ndi jayde heɓɓitima so wiide wonde laamaɓe kono kadi e laamiɓe galo e basɗo ala kala mbo oɗo rafi acci e dow laral leydi ndi jayde las quotidien wi ko mawɗo leydi ndi oɗo saaha yaltini kay hono kaɓirgal ɓurgal ha joni mawnude e nder leydi ndi gam habtade on boros covid 19 kono kadi ene jeeya hen kala ko fate banggue hono heddade galleji ɗi tuggude e waktuji nogas ha yetto waktuji jeegom subaka foof noon ko nder jogri Sénégal kala e kuuɓal kono kadi mawɗo leydi ndi usti kala ko fate banggue gueɗe ganduɗa ɗe ko jobdi hono entreprise aji ɗi ɗum ɗon kongo gam ha joni wallude ɓe noɓe guurdi caggal o boros covid 19 capanɗe joyi milliard e copareje meɗen CFA gam sodde guura gam tigui haɓade oɗon boros biteɗo covid 19 libération jayde nde wi ko covid 19 Macky Sall ne wayno ɓayyini kuulal état d'urgence kono kadi somori hen ko wiyete hono couvre feu ɗum ɗon noon kadi o mbiyen o rendini kala ko fate banggue hono koninkoɓe leydi ndi gam tigui haɓade ko witti on ɗon fannu kono kadi mawɗo leydi ndi wi ala kay ko accete caggal o erima kay ɓe ganduɗa ɓe ko gueɗe ndenka ka woni tan joguiɓe kala ko fate banggue ndenka leydi meɗen yo kay nanggu neɗɗo e saaha nde kay yabɓiɗe kuule darnaɗe oɗo saaha e wiide makko noon oɗo saaha kam mawɗo leydi ndi dendagal ɓiɓɓe leydi ndi kala ina kay gondi e caɗele ɗum woni ko rentini ɓiɓɓe leydi ndi hanki kono kadi
andama oɗo saaha ko wiyete ko hono daɓodiral to banggue communautaire e oɗo coronavirus ko tonni jeeɗiɗo kañumen goni ko daaɓa toon to Thiès e nder balɗe ɗiɗi kono kadi yimɓe ɗiɗi ɓe cellani oɗo saaha gandama ko toon to Rufisque kono kadi e famille ji ɗiɗi woni tan ɓesguji ɗiɗi kañumen mbaɗa en quarantaine toon to Kaolack jandeni sifo won kawuji ɗiɗi keesi ene wayno kay jiiya toon to Ziguinchor kono kadi caggal nde huula won neɗɗo goto comɗo on ɗon Mboros saabi noon ha mairie on ɗon ville uddi dami muɗum Vox Populi nden jayde ko hen tigui arti haare gam haɓade o pandémie coronavirus e nder jokli Sénégal Macky Sall ne wayno darni nde eɓɓore witede état d'urgence kam e couvre feu ne wiide makko noon ɗi konngulde jayde refti so wiide wonde oɗo saaha wota gaccen tigui wota gaccanen gurdam oɗo Mboros kono kadi wota gaccanen mo ha joni gurdameje meɗen jayde kadi arti e Sénégal naɓe mbiyama yo mofto tuggude waktuji nogas jamma ha nangui waktuji jeegom subaka kono kadi jayde ne sifono en holko woni e kuulal ngal ganduɗa ngal ko loi numéro 69-29 du 29 avril 1969 e kuulal bitengal état d'urgence. L'Observateur L'Obs jayde groupe Futur Média arti e hello muɗum arwanigo pandémie covid 19 kono kadi ɓayingol mawɗo leydi ndi ko wiyete ko hono état d'urgence e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal mawɗo leydi ndi ne wayno umminima tigui haare e fewde eko yewti ko e ɗe pellite ɗe o ƴetti kono kadi jayde arti holko soomi e ɗe kuule tati ko wiyete article du décret du numéro 2020-830 du 23 mars 2020 ɗum ɗon noon koko yewti ko e banggue nder nderi ngal ɗo kuulal bitegal couvre feu ene tawe e nder page 3 ha yetti hono 9 ha mbiyen 10 e nde jayde kono kadi jayde ne andinen ko kala ko fate banggue gueɗe hôtelaji leydi men Sénégal oɗo saaha kay ene wayno dokkama safroɓe beele kay safrateɓe oɗo Mboros mbawa ha joni safrede no hannirta ni kono kadi jayde arti holko soomi e oɗo fond mo ganduɗa o ko la force covid ko tolni ujunere milliard e halis meɗen CFA Aissata ne wayno konngudi mawɗo leydi ndi garti ɗo hen so wiide wonde oɗo rafi kay ne wayno laamiɓe e laamaɓe e dañɓe e wasɓe kala oɗo saaha o rafi accani ene jeeya hen memade e oɗo rafi hono gonnoɗo jagorɗo e laamu Abdoulaye Wade o wiyete ko Moustapha Mbaba Guirassy o heeɓi tigui oɗo rafi biteɗo coronavirus goɗɗum ko tawete e hello wongo e jayde nde ɗo nana tawi e page 11 ko banditisme manam tan waɗoɓe gueɗe kantoriɗe oɗo saaha won kay yimɓe hewɓe jagga tawi noon ko yanannoɓe e boutikaji yeeyoɓe kala ko fate banggue hono cuɗari kono kadi e banque ji hani e magasin ji mawɗi ɗo e Dakar ko littama wonde gardinoɗoɓe kay ko goto e commandoji mennoɗo gollade e arme leydi men Sénégal jayde stade addi hande ko ɗon uddirten robino men jayndeji ndeɗo jaynde ari ko adi kala ko e limore walla mbine tongode top 10 Sénégal naɓe ganduɗa ɓe oɗo saaha ɓuuri kay ha joni wawde ɓuuri fettude e toon to Angleterre ko Elhadji Ousseynou Diouf Mohamed Diame Kouyaté e Mané ɗum ɗon noon ardiyengol doggol toon to Angleterre ko Elhadji Ousseynou Diouf le record man no jayde wiiri Sadio Mané noon kañum tigui ɓuuri wonde hono décisive kono ɗum ko Naples kay hayti wadde entraînement ɗum ɗon noon ɓe dartini kala ko fate banggue gueɗe coftal bali leydi mabɓe sababude mbiyen wuuro mabɓe sababude hono rafi coronavirus jour uji tati ɗi ganduɗa ɗi oɗo saaha kuɓe wawde yoɓede e nder planète e dow ha joni windere nde woni Messi Cristiano Ronaldo e Neymar no jayde wiiri kala ɓe tato nana e podium royal ɗum ɗo wonno ko ɓurno hono tengtude e roɓe men jayde jewɗo subaka Aissata Ndiaye non tigui Amadou ko jayde stade uddata damal ngal udditen eɓɓore wonde woni banggal gueɗe rendo meɗen ko halte e oɗo ɗeɗo balɗe fof walla ko ganduɗa uddi koyeɗe ha joni Amadou woni coronavirus walla covid 19 Amadou ɗum noon ko tan wadde encouragé Moustapha Guirassy taw e courage makko mo dañi saabu rafi suuɗetake te ko wayni ma hollit rafi o nanɗo tene woodi saabu hewɓe hande sa yi Amadou mbawa andude walla mbawa jaggude rafi woni woodi ko jiyani mon nangui taw jaltuɗo wi mbeɗe wondi hen walla wiye famille oɗo ni wondi hen rafi woni woodi tigui hande Moustapha Guirassy ko yeeru hen ɗum noon en garat tan e mesure aji ganduɗa yete garɗiɗo leydi ndi ƴetti ɗum woni pellite ganduɗa hanki nde waktuji nogas yoni woni 20h o huccite Sénégal naɓe kala gam tan haaldude mumen ɗum noon Amadou ko pellite ganduɗa garɗiɗo leydi ndi ƴetti ɗum woni président Macky Sall ene jeeya hen couvre feu ene anda Amadou ɗo e nder leydi meɗen Sénégal guila 1988 couvre feu wayri dañde ɗo ɗum noon adduno ɗum ko karele élection ji dañnoɗi teɓe jaadano hen ngol ɗo lawol noon ko haɓade rafi saabi
laabi couvre-feu waɗa wiye so jamma yonti so 8h yoni ha heɓi 6h du matin hoto hay goto rokkaka yalta e boowal ngal ɗum noon e kadi gueɗe goɗɗe ganduɗa Amadou men gartu hen joni Aissata en hollir tan laamu ngu Sénégal dennagal ɓiɗɗo leydi ndi woni koye haare gam haɓade oɗo rafi saabu couvre-feu kalto yiyeno e nder windere nde ko haare piyande ne jahane garta donc noon c'est vrai oɗo rafi o yitaki e yitere ni face à face kono ko rafi goɗɗo o way comme no kure toɓoje e nder wuuro saabi noon ha saabo ko wiyete ko hono couvre-feu wona heddade e galle donc yermum ne laabi ceera ko rafi gonɗo e boowal mawlidi ndi haali hanki wiide wonde o rafi di o ala koyɗe gam yaade mo amo tawya yimɓe walla omo raaɓa e wuuro walla e nokku kono noon ko rafi mo ganduɗa o neɗɗo wawi ɗum ittude ɗum nawɗum e neɗɗo goɗɗo raaɓa ɗum waddi mbiɗa sikki so tawi mawlidi hoore muɗum hanki sen jii hucciddemo e ɓiɓɓe leydi ndi e ngo yesso ganduɗa ko ɓalewo kurum hollirde wonde leydi ndi woni koye guerre ɓiɓɓe leydi hewɓe hannde gandano holko woni couvre-feu meeɗan ɗum wurde par ce que guila 1988 ene wayno ɓooyi hannde jibinnoɗe hen foof mawni ɗum ɗon noon ne firti yimɓe heeɓe gandano ko woni couvre-feu wadde eɗen puɗɗo andude holko woni couvre-feu fuɗɗode oɗo ne wayno oɗo jamma hannde par ce que 20h o kam ko hannde fuɗɗoto kono état d'urgence o ne wayno ummima fuɗɗima e oɗo jamma beɗɗo pelliti kewɗe ganduɗa ɗe ƴettama hen Aissata ko yimɓe wiyannoɓe so tawi hannde leydi Sénégal activité ɗi gustima holto yimɓe payi en jiimaw leydi ndi ne wayno holliti wonde 5 milliards e haali CFA ma soode ko fate banggue guura gam ha joni hono sembinde yimɓeɓe e andinni kadi wonde hayson keddima galleji moɗon ne wayno mawon keeb ko manam ko poɗon hebde ko e to banggue ko leydi ndi sohli ko kono kadi won kuule pawaɗe hen hay goto ala droit ngabbinde prix hay goto ala droit kadi aussi wadde stock hunde wiye gasi tawi gasani ɗum noon foof ne hen en jogui rewintoɓe ɗum kono kadi e oɗo 1000 milliards mo ganduɗa o fayi koye ha joni haare nde ɗo riposte o pour ko fate banggue entreprise aji ɗi saabu eɗen gandi ko basal mawgal doki leydi ndi to banggue entreprise aji ɗi kono kadi ustude jobdi fiscalité ɗi woni pawɗi fawete noon ɗo ndi ɗum ɗon kadi si ko pelliti ɗi ganduɗa ɗe mantiɗiɗi pelliti historique ɗi ganduɗa mawɗo leydi ndi o wayno ƴetti ɗum hanki e Sénégal naɓe noon tigui Amadou kono o yejjitani kadi Sénégal naɓe wonɓe caggal leydi ɓe saabu hay ɓenne ballite maɓe ballite no hannirta ni ɗum ɗon ne koye konngudi gardiɗo leydi ndi e jeeya Amadou saabu ene anda koɓe ɓiɗɓe leydi ndi te hannde aɓene caggal leydi caɗele ne mbayno leydi hannde ɗum ɗon fof ɓen fof hannde nannama nder gam tan wallitede e oɗo rafi mo ganduɗa hannde ina muusi yani Sénégal yani Côte d'Ivoire yani adduna o fof hannde Amadou saabu hannde Côte d'Ivoire so wiyama nana konta nogas e ɗiɗi kawuji te koko ganduɗa ete Amadou so keesi ha naate leydi hankkadi ko bonande addata ko tolni hannde e ujunere e temedde joyi yimɓe Amadou ne poti waɗede test hannde ɗum ɗon ina muuse laamu kono kadi ma teddu e haqqillaji yimɓeɓe ɗum noon ko wawi wiyede tan koyo yimɓeɓe keddito e nder galleji mumen kala mo ganduɗa ala haaju boowal walla tawa ko farata yaltintuma tawa ko yaltintuma ko haaju tiɗɗo te sa yeehi oɗon haaju tiɗɗo ya artu joɗɗa e nder galle ma hannde hay hôpitaux ɗi yimɓe kulti yaade hen kono ɗum ɗon foof hannde Amadou ɓeydata ko caɗele saabu so neɗɗo tini e ɓandu mum hunde yo ya ƴewtoyo galle docteur ha anda ko holɗum walla so tawi koko ganduɗa ko symptôme aji ɓiyaddi ko neɗɗo tinata e ɓandu muɗum so rafi o wiyama hoore musore aɗa doƴƴa ɓandu ne wuula yo ya ƴettu ya noddu 800 00 15 15 walla nodda 15 15 walla 50 50 walla nodda 800 00 50 50 walla nodda 15 15 ɗum ɗon noon yette noddaɓe ya jooɗo to gonɗa ɗo kono kadi ya ummo yimɓeɓe ko noon wawi wiyede yo jomum rento woɗɗo yimɓeɓe jooɗo ɗo ganduɗa heɓata hay goto ha test o waɗe ha ande holko woni e ɓandu muɗum Amadou ene waɗi fayide o waɗe ko mbaɗɗa souligné ko ene moƴƴi en gartata hen mais aussi ene waɗi fayide wadde souligné goɗɗum hanki mawɗo leydi ndi arti hen ɗo mawɗo leydi darato huccire Sénégal naɓe walla jooɗo huccire Sénégal naɓe jarna jagorɗo muɗum tambiɗe ko wiyete cellal balli hono Abdoulaye Diouf Sarr guila fuɗɗi guila ñande 2 mars o rafi wiya nanɗo e leydi men Sénégal ha ɗo eɗen gandi hay so maɗɗano wona no fewi kala kikiɗo mon huccire Sénégal naɓe omona yaaha e hôpitaux ɗi omona rewidi gueɗɗe omo dari kadi lang ɗum ɗon mawɗo leydi yettima hanki kono kadi wonko saabi ɗum saabu ɗiɗo kawuji ɗi Sénégal heeɓi eɗen keeɓi hen jeetato ɓe ganduɗa ɓe celli ɗum ne kadi ko hunde ganduɗa wonde fayde kono kadi goɗɗum ɗum poɗɗen haalde ko oɗo modou mo ganduɗa ene jeeya e laynuɓe oɗo rafi toon to Touba e nder leydi ndi o selli hanki kanko e ɓiyi ko e wonde cuddiɗo makko so tawi en tungnima e kabaru dokkiraɗo hanki
ene moƴƴi kadi mbaɗen bilan oɗon covid 19 e nder windere nde ko tolni e 340 ujunere bani adama memama e oɗo rafi ɗum ko chiffre hanki mo OMS hokkiri kono kadi ko tolni e 15 ujunere neɗɗo keeɓi heddade oɗon boros ko ɓuuri hen lorade noon ko leydi witende Italie ndi ganduɗa ujunnaji joyo e 400 e capanɗe e chiffre hanki o ene wayno jomumen ene wayno kawri hen e ladial Espagne ko ujunnaji ɗiɗi neɗɗo ɓe ɓenni ɗum to banggue maayo ɓe jiira e raɓaɓe wadde firti ko oɗo rafi hande e nder windere nde fof huftidini e nder 440 e quelque leydi e wayno memami oɗo rafi coronavirus non tigui Amadou wadde ko ɗon tan guddirten roɓindu jayndeli meɗen ko heddi ko saaha goɗɗo gareten hen mana janggo so Allahu lamdo jaabi ko bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly heɗenno ene banggal caméra ko wiide on tan hoto jijjite soɗade saaha foof walla jogoɗon ɗum doji produit ji antiseptique oɗon mbaɗa ɗum e juuɗe mon e saaha foof jaltuɗo ha natti galle mum ne o hoto yo ya ɓuftoyo ha ɓandu muɗum laaɓa nde fuddo faade ɓesgu muɗum tawde rafi o woni koye boowal Allah jarama on jarama e kettugol